weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tondulumaji nder galle ceerno Alpha Djibrilu Kane ko on waktu yoni ha nder galle Abou Baydi Kaw e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki o batu hakkude jagorɗe e gardugol hoore jagoɗe ndi Ousmane Sonko kame jagorɗe yaadiɓe on fannu ko fate banggue hebanade julde taske kame taƴande ɓen yeeyoɓe daabeje yogay nokkuji dinguire Dakar kono ɓe garti ko fate guyka jawdi kame kisale ndenka mum kala to leydi Mauritanie wallidde hawdaynena ha daña kuɓɓam timmuɗama jeeyi sababu sifande hakkude jagoɗo faggudu kame ambassadeur mo leydi France taw koye agence de développement mo leydi France kene tolno e million ngaji sappo koppreje euro to leydi Mali CNT yaadiɓe mum kolliti noddi erondirala moɓodirala gam faddade yogay landaji kolliɗi ñande jeenayyi duleru koko mowindirta to Bamako kamɓene ɓe kolliti maɓe ballita laamu transition ha ɓuura jogade doole e nder leydi ndi to leydi Nigéria ko debbo goto hande dari e yeeso tribunal mo Saria toon to Kano jeeyi sababu noon ko resodirdemo e worɓe ɗiɗo joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safara rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawata ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ene yawata ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ene yawata ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samiya galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samiya kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe la polpolol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeeɗiɗi duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Batou jagorɗe hakkude jagorɗe hanki o e gardugol Ousmane Sonko toon to building Amadou Dia walla mbiyen Mamadou Dia taw kadi ganduɗa ko on gonnoɗo o gareje jaggoɗo leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko o ardima ndeɗon jonde tawtorede jaggoɗo gaynaka woni jaggoɗo ndema kame jaggoɗo nden kay kisala jaggoɗo konu jaggoɗo ɗin fannuji kala tawtorama nden jonde hanki noon ko suɓade yogay nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗo henna tigui yeyete ɗiɗo henna jawɗi giwoji e kala banggueji nadirum Dakaru taw kadi ganduɗa ko heɓanade julde taskene ganduɗa heddi en tan ko lewru ɓe mbiya ko jeeɗiɗi lewru fandu so jomiraɗo haaji kono ɗum konon jamñaƴo ene jeeya e dépôt ɗo ganduɗa ɗiɗo henna jawdi kay ma waw jippade toon kono ɗum kono ɓe ƴetti pellital yaltinde kene tolno 15 taw ko camion citerne wallidde ɓen aynaɓe walla ɓen tefankoɓe addaɓe jawdi men ha mbawa dañde ndiyam timmuɗam kono kadi yaltinde wonande nden ka e kisal timmukal beele jomin kalɗo goni daña leelawala to kadi daña ndengal kisal no feewi beele jomin mbawa wonde kisal no feewi ko fate banggue wonande stade les Paul Sédar Senghor hitande hikkande noon toon koko haɗa toon wawata wadde ɗen dabeji no wawno waɗirde e kala hitande ko wona ɗum ko noon kanko wore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko o arti e ñalawma gaynaka wannoka toon to Kaolaka o holliti noon wonande mawɗo ndi hollitino darde mum ko haɓade guyka jawdi o holliti ɗo e lewru fandu ndu jaggoɗo gaynaka ndema o ma ummin jonde mawde no fewi ko fate banggue haɓade guyka jawdi teskede nder diwan Kaolack kame Thiés
hay nokkuji kewɗi kala o saha noon jomen jawɗele kewɗe gollitima wonande oɗo saha nden ka kisal to banggue jawdi mumen ene manki no feewi keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye oɗo gorko o wiyete ko Azoura Fall ɓurɗo ƴettade no feewi ndar laylayti rendo ɗum ko caggal nde waɗi vidéo makko goto on vidéo no mo ƴatto gonnoɗo horeji leydi Sénégal hono président Macky Sall kame yaadi mum kala wona ɗum konon procureur Ibrahima Ndoye yamiri yo jagge ko ha ɗum konon wonande ayaw makko teskama toon to Kaolack oɗo sanon police ummini wonande jiilaw mawɗo no feewi ngam wiide mo teeb ɗum noon ko caggal nde gouvernement mo leydi Sénégal holliti oɗo saaha yo haaɓo kala ko fate laylayti ɗi wonande ɓen wonɓe toon ne ƴatto no feewi taw kadi ganduɗa ko ƴattoje kamniɗe no feewi hewɓe noon ɓesguji Sénégal naɓe kolliti kam oɗo saaha ƴattoje ɗe teskade ɗe ko mankude nehdi tan ko wala ɗum ko noon guila tan ɓe laamiɓe hande ɓe guila ɓe laamonoki yaadi mabɓe ha yettiɗo gonden ala kam e mabɓe jonnuɗo ɗeɗo henna ƴattoje so wona kay jomin nangue ndewne lawola ko fate cellal ɓalli wonande syndicat ji autonome de la santé ɓe kolliti oɗo saaɓe maire o hofde juuɗe mabɓe gon hofgo juuɗe noon ko artude sifande hitande ujunaje ɗiɗi nogas ɗiɗi hakkude mabɓe e on gouvernement mo leydi Sénégal ganduɗa hande nden sifande ala en kala toɓɓere ɗoftande ɓe kolliti noon so tawi kay woni ala kala ko ɗofta hen ɗo e lewru woni tan ɗo ha jeegom lewru juin ma ɓe gummina wonande hofgo juuɗe hay goto ɓe cafrata ha jeegom novembre ha ganduɗa gueɗe ɗe ɓe gummaniɗe kala mbawa ɗoftede walla ɓe kofa juuɗe mabɓe Tambacounda ko tato jeeyaɓe to Pakistan naɓe kañumen nanga toon ɓe paano noon ko toon to Dakar mo Madina Gounass nanguiɓe noon ko lieutenant Diop yaadiɓe muɗum non ɓe gonno koye oto kono kadi ɓe galda e bagage haydara ɗum jeeyi sababu noon wonande kay police nanguiɓe gam yidde oɗo saaha loskudeɓe e ƴewde holtoɓe paayi kamɓe noon ko Mouhammeda Amadi mo ganduɗa yi aduna ko hitande 1950 goɗɗo ko Farouk Oumar yi aduna ko hitande 1952 goɗɗo ko Mouhammad Asfi yi aduna ko hitande 1987 kamɓe kala noon hande o alarba ɓe darto yeeso tribunal toon to Tambacounda gam addude leelawal lamgal ceer e holtoɓe paano hen haɓade wonande drogue kame cocaïne jeeyi sababu 300 kilo garam hen iwi ko Gambie kañum woni ko tetta hakkude Dakar e Louga ɗum noon ko hedde kokki kame camen oɗo saha noon waɗi noon hewɓe nangaɓe ha toon to Ngor kala taw koye laylaytola ngol ganduɗa waɗoɓe trafic taw koye dow on sifa wonande ɓen gendarme ɓe toppitiɓe on fannu kolliti ngoye laylaytol ɓe gasi hen won hen noon nangaɓe kono noon aɓe jokki wonande loskoji mabɓe gartaten koye maire de Agnam woni Farba Ngom mo ganduɗa taweteɗo hande o toon to Rebeuss hanki onon yaltino nottoyade police loskoɓe ko fate boa noon ko logement ji e dow hinde on société mo ganduɗa inde Farbane Diofa en peɗeli taw jiida e wonande ko jofirno peɗeli ko ngol lawol ko fate banggue leydi to banggue parcelle aji hanki ono wahettama toon to police ko fate oɗon fannu ngol kettugol noon caggal nde gasi o ruttitima toon to Rebeuss ko noon haɗan ɗon tan ngol kettugol ma jokku taw koye dow oɗon sifa Amadou Sall ko ɓi gonnoɗo horeji leydi Sénégal caggal nde inde mum nodda ko fate banggue milliard uji sappo koppareje franc CFA caggal noon wonande pôle judiciaire financiére kolliti wonande kanko Amadou 55 milliard inde makko kadi ene joofa peɗeli e dow oɗon sifa FDR eɗen gandi ko diɗɗal landaji lundo e gardegol Khalifa Babacar Sall kamɓe noon hanki o ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ɓe joɗodima wonande ɓen gollotoɓe ambassadeur mo leydi Amérique kanko noon yahani goto mo wonde Oumar Sarr Samba Sy noon kadi Abdou Mbow e Nicolas Ndiaye kame Marsala Diagana Ndiaye ɓeɗo kala mbawi joɗorade hen gam hollirde kay wonande politique leydi ndi o saaha no yarata ni ala en kala ko feewi tene kadi ɓe kolliti nangle ɗe e hadde yimɓe fodde mumen ene teska no feewi e nder leydi ndi Sénégal ɗum ɗo en uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Sénégal
paɗen ko toon to leydi Mauritanie to bange wallidde yogay gure ha keɓa kuɓɓam timmuɗam jeeyi sababu noon wonande ko ene tolno e million ngaji sappo taw koye euro ɗum woni ko yalti e agence de développement mo mbiyata AFD mo leydi France kene tolno e milliarduji 4 piccal 30 million ko preji ugguya kiɗɗe ɗe ɗum woni kay ko jogori yewede taw koye ɓoggi kuura jogori waɗi ɗum ko hakkunde Alexandre Gracia on noon woni ambassadeur mo leydi France kamene wonde jagorɗo faggudu mo leydi Mauritanie kene fotto wonde 120 kilométre ɗin ɓoggi jogori yewede taw ko ɓoggi gonga e gonga 150 ɓoggi kakidiɗi no feewi kene wona 30 poste pecco coura ma waw waɗede hen guure nogasa ma mbawa hebde taw ko kuɓam timmuɗam no feewi ɗum noon koye diwan hawdoji ɗi taw ko toon ɗum wanjette keddoɗen koye leydi Mauritanie hakkude Maroc ene wonde Mauritanie nandiral ɓeydugol ko fate banggue gollodiral to banggue lokkal e nder leydi mum ɗum ko jillu délégué jagoɗo Yaqouba Wuld Salema ene wonde nandu muɗum taw ko on jagoɗo Abdela Latif mo leydi Maroc ɗum noon ko sifande nandiral wallidde wonande ndema local ha tentiɓe en liggotoɓe yogay commune aji e nder leydi ndi kala ha jomumen wawde yerodirde e gueɗe hakkude leydi Maroc kamene wonde leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Mohamed Salem Wul Marzouga dañi joɗoɗade kikiɗe hanki o e ambassadeur mo leydi Sénégal Alhaji Makka ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti noon gueɗe dendaɗe calɗi ndema e fannuji goɗɗi kala nden kay kisal ha tenti noon to banggue pétrole kamen wonde ɗanle de ndewani lawol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ɗum ko jonde hanki o kono teska koɓe kaldi ko fati yoga e séjour e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon jayde yeltinani e ha windande muɗɗoma Kifa Info ko jayde wi toon ɓe garti o saaha wuuro Kifa kay way kono weddago ni to banggue autorité ji leydi ndi ha tenti noon wonande kay marchandise kewɗo happu mum koko gasi teni kadi ala kala contrôle tiskogol hen ha tenti noon ɓe hen buuseɓe hirsoɓe to kirsatɗon e tunwi no feewi sowona dewaji ɗan ko ulluɗi walla ko buuɓi walla ni ko goɗɗum ɓe yeɓe ñamde ne mbaɗe palatoji ɗi kippaki e gueɗe parɗi ɗin fannuji kala ko gueɗe ñawnoje kono lema wi o sa service hygiène to banggue laaɓal e to banggue yurnittoɓe wonande ɗi happuji gasi kala ala hen kala ko gasi o sa e teskede e wiide wonande Kifa Info cetal nden ko guura mo leydi Mauritanie gardagola Fatima Mitto Khattari holliti oɗo sanoɓe keɓano no feewi wonande 17 province e nder leydi Mauritanie teskaɗe o saha caɗele guurane kefti jomen gam tafde balle mawɗe no feewi e wawde fabade jomen ha mbawa dañde guura timmuka no feewi no fotiri kala e oɗon sifa teskede gila hanke hande ko nguleki wondude poussiére mawɗo no feewi taw ko wen peƴƴirde leydi kay woni ko teska yogay nokkuji e nder leydi Mauritanie ɗum noon ko gila hanke hande ha tenti noon trasa e barakna kala e dani hen caggal no feewi Trésamo Adrar noon kadi un série Dakhla Nouadhibou ha yetti seeɗa e noksoɗa nguleki ki teskede hen kono noon ma dañɗe toɓoli jippi taw ko kay fuɗi seeɗa no feewi taw ko mbaɗon wis tan woni e nokkuji kono teskama ko nguleki e poussiére kewɗo no feewi ha yiide saɗa dogno oto ne ɗeɓa wonde saɗɗede no feewi o saaha mo gonɗen teskama Mauritanie ƴeŋŋugol o kanŋe ɓalejo woni jamɗe kay jaltingol mum e ɗi lebbi tati nde hitande ɓeydima no feewi ɓeydi hen ko 17 kala temedere to banggue jamɗe gaga kanŋe leydi ndi kono kadi jaltingol ngol oɗo saaha kay ko Europe woni yeeso 42 kala temedere fayi ko Europe so tawi ko Asie ko 3 piccal goho fayi Asie so tawi Afrique ko 13 kala temedere so tawi ko Amérique ko 12 so tawi noon woni ɗum ɗo kala rendi ma wonoy temedere 48 milliard ko preji ugguya woni kay ɓe jamde e ndi ngaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele woni ko ƴeŋninta ɗum ɗi société ji e nder leydi Mauritanie so gimmima leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali ɗum ko caggal nde holliti kay yogay landaji dawrugol ma wonoy temedere e goho partiji taw ko ɓe partiji kay teskaɓe yinnoɓe wadde moɓodiral men ñande 3 lewru mai haɗa gam police mo Bamako kamɓe noon ɓe jinno kay ko wiide loppeta
ɓe ngala e ngo miijanango wonande général Assimi Goïta duuɓi 5 e pirtugol ɗi partiji politique kono ɗum konon yaadiɓe CNT o yonta wallidiɓe laamu transition ɓe kolliti kamɓene ɓe noddi moɓodiral ngam faddade moɓodiral wonande landaji lundo 9 lewru mai ɗum noon ko pelle ɗiɗi kay moni kala joguimo heedani jogori felɓodirde e nder ndiɗo henna leydi ko wana ɗum ko noon catala dandigal haqqe innamade ngal leydi Amérique Human Rights Watch ɓe kolliti ɓe jonnani hay seeɗa kay wonande miijo kay yidde ittude ɗiɗo hen landaji e ɓeydugol duuɓi 5 ko fate banggue général Assimi Goïta ko wana ɗum ko noon landaji ɗum ɗo kolliti ɗo e 31 lewru décembre kay ɓe natta tigui gonɗinde leydi Mali ene jogui hoorejo leydi haalaka kam ko fati e goɗɗum ni doronaji ɗiɗi woni ko teɓɓita teɓɓirɗum noon ko koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɗum waɗi ko tan ko biyeɗo Amchar wonande ñiɓirde koninkoɓe leydi Mali ne tawi nder jemo Kidal kamɓe noon ɓe kolliti e wiide biyeɗo Sohodi Aga o yi doronaji ɗiɗi beddaɗi gaga henna leydi Mali ɓe tuumi noon ko keerol leydi Algérie koye on sifa tan ɗin doronaji ɗi noon wawi teɓɓitede taw koye ballal koninkoɓe leydi Mali ɗum waɗi ko jamma hecci hanki o keddoɗen koye leydi Mali wonande suudu saria leydi ndi wonande procureur de la république kanko on moɓe mbiyata Hammadouna woni Hammadouna Balobo Guindo holliti noon oɗo saaha aɓe keɓani kay darade kala gadduɗo fitina e leydi ndi nangge rewni lawol ha tenti noon konnguli ɗi ene gadda mette ɗum ko caggal seppoji bannoɗi yo kay vidéo ngaji jaltuɗi hen taw wonne konnguli kadi ene gadda jabodiral gadda fitinaji holliti ɗe gueɗe kala maɓe daro hen ɓe kuccitta e ngoɗo hen felo men musgo no feewi sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen to Guinée Conakry ancien gouverneur de la Banque centrale de la République de Conakry on biyeteɗo noon kadi ko cikko hoorejo UFDG ko landa ka selludelen Diallo ardi kanko on biyeteɗo Chérif Ibrahima Ba walla mbiyen Ibrahima Sarif Ba woni inde makko kanko noon ñaawa hanki o duuɓi 5 e kaso omo yoɓa kadi milliarduji 10 francs guinéen ɗum ko caggal kay nde o jofa peɗiɗo mo dirtini ken tolno e million ngaji 10 taw koye koppareji dollar tuma nde wonno walla nde gardiɗo gouverneur banque centrale taw koye laamu wonande taw koye laamuji jawtude kanko noon tajanama hanki duuɓi 5 e nder kasso paɗen ko toon to Niger to leydi Niger noon ko jangu waɗi ko leydi Niger ko jangu waɗi keerol hakkude mabɓe leydi Nigéria kamɓe bene noko mbiyata dogon kirira en tawi région mo Dosso waɗani keerol Nigéria bene hakkude Niger waɗi noon jamburu en ko ene tolno e yimɓe 10 mbasi hen waɗi soldaji mabɓe waɗi soldaji 10 wasi hen pittali mumen wi radio état voix du Sahel ko ɓen kolliti ɗum ɗon to Nigéria tonne kadi ko jangu waɗi toon jeegomo jamburen mbasi pittali men waɗi koye nder état des plateaux taw koye wuro wiyetengo Marti ene tawe e nder localité wonande Barikia ɗum noon tawite koye nder état des plateaux ko joguitiɓe mbaɗi gunjan ko ɓe keptina kono jofa peleli ko ISWAB woni l'organisation état islamique taweteɓe nder leydi Nigéria toon to Nigéria keddoɗen wonande tribunal mo Kano ñaawi oɗo hen debbo biyeteɗo Harira Mohammed Tuddum Murtalla woni inde makko kanko Harira Mohammed Tuddum Murtalla tagi noon jeeyi sababu ñaawedemo ko resondirde makko worɓe ɗiɗo ɓen worɓe ɗi noon de gorko gajiɗo wiyete ko Bello Abdoulaye gorko ɗimo noon wiyete ko Sugiru Soaybu ɓe ɗiɗo kayla o resondire mum kono noon woni jeewo ko Bello Abdoulaye nawdiraɗo woni Sugrib Soaybu ɗum noon ko caggal kay wonande nde Soaybu o yiɗi kay yoyde joom suudu mum toon to suudu joom suudu o wari noon o tawi toon Abdoulaye
o Bello Abdoulaye on leli caggal nde wari noona waɗi gulali noona yimɓe hewde notti noon tawi oɗo kay Bello Abdoulaye ko joom galle makko nonne kadi sugri so aybo holliti kañum e hoore mum ko resimo faade joni woni lebbi 6 kanko harira o debbo noona ñawore makko dissinama ha 16 lewru me ndu gonɗen toon to Nigéria to Kano lamorgo fédéral mo saria leydi Nigéria to Côte d'Ivoire dental landaji lundoɓe erima mitin mawɗo no feewi to Abidjan Mango ɗum noon ko 31 lewru me ngam hollirde mette mabɓe jeygol sababu wonande yogay landaji dawrugol tawiteɗe leydi ndi ko wayno Tidjane Thiam lora bagbo e woɓɓe kala ko jeeyi sababu inde men jeyaka e liste électorale sumgoji tijjaɗi no gase 5 lewru octobre 2025 ko wona ɗum ko noon ɓe jonnata hay seeɗa miijo Alassane Dramane Ouattara so tawi kay miijima yidde ƴamtude dawal nayaɓal ɗi sumgoji tijjaɗi ɗi gorko mo duuɓi 83 ɓe kolliti ko loppe tan ɓe mbiyata ɓe ngala hen hay seeɗa kunala to Abidjan keddorɗen jagoɗo ñawoje walla mbiyen ni jagoɗo cellal ɓalli leydi ndi ummini walde mawde no feewi ngam uddude yogay clinique aji ɗi ndewani lawol o saa noon ken tolno e 13 clinique fuɗɗima uddede taw kadi koɗi ndewani lawol ɗi keptinaka no feewi taw ko clinique aji fenade jomi noon nagam ma ndewne lawol toggana Dramani Mahama toɗɗaɗo e lefol laamu walla ni piilaɗo lefol laamu gila tan janvier 2025 ndeɗo hen hitande rokkirino jagorɗe mum ɗe kala ha 31 lewru mars ɓe jagoɗe 40 nde moni kala hollirta ngaalu mum ha timma guel nden noon jagorɗe ɓurɗe hewde ala hen kala kollirɗo ngaaluji muɗum ngam haɓade mbuñaari ɗum noon yogay mabɓe ko fate joɓɗele men jowanoma lebbi 3 lebbi 4 ko hande jeeɗiɗi noon so nangue muti kala goto mabɓe kay addani kayitol siifi ngaalu mum no foti koko riwete e golle muɗɗuma ngam haɓade mbuñaari kame yerbinde leydi ndi to banggue jokkodire e caggal leydi kene tolno e 701 passeport diplomatique woni ko firta taw ko ɓen joguinoɓe ɗuma taw ngalani ndimago ni jogaɗin passeport uji walla ni taw koye gouvernement jaltuɗo o to leydi Cameroun ko jangu waɗi taw waɗi ɗum kadi ko séparatiste en ɓe mbaɗi ɗum noon koye convoi militaire mbiyata bir taw ko ɗe konin koɓe yawɓe no feewi ɗum waɗi koye nokku mbiyeɗo Munyang noon e tawi nde arrondissement mo yunka waɗi noon konin koɓe ɗiɗi wasɓe en pittali men tato gañi hen taw kadi waɗi ɗum ko groupe séparation woni anglophone taweteɓe on diwan jogoɓe mawninde wonande jogoɓe mawnide feeru men ɗo e balɗe seeɗa garoje ɗe Rwanda RDC Congo si fande jaam jo jeygue darto belle ɗelle gonta e jaam e kisala ɗum noon jogori wonde koto États-Unis de Amérique 15 lewru juin fanadu wi noon ko jagoɗo affaire étrangére mo leydi Rwanda kam sacci ɗum hanki o to Soudan holliti o saha dartini jokkodiral muɗum e Émirats Arabes Unis ha laaɓi ha wiccera ɗum noon ɓe tuumi kay ko Émirats Arabes Unis ene wallita FSR woni tan paramilitaire haɓoɓe e laamu leydi ndi ɓe kolliti noon ha tenti ngu bongu wangu toon to port mo Soudan ha bonni toon ko heewi no feewi nokkuɗo balle ndewanno to banggue drone kewɗe kay ɗe paramilitaire jogui ɓe tuumi kay ko Émirats Arabes Unis tottata ɓen ɗum jeeyi sababu noon wonande Soudan taƴi jokkodiral mum e Émirats Arabes Unis ha laaɓi ha wi ceer jolam jaberi jaheten ko toon to Yémen Oman holliti jagoɗo affaire étrangére leydi muɗum oɗo saha sifande jaam dattingol jeygue hakkude hoɓel mo utsi mo Yémen kamene wonde États-Unis de Amérique nden sifande sifama wi noon ko Badri Al Masouda taw ko on jagoɗo affaire étrangére mo leydi Oman holliti ɗum keefe heeɓi missile gulɗo jaw mo balistique jeeyi saw yimɓe tato mbasi pittal men 1 mbawi gañaren to nokku biyeɗo sumi ko wona ɗum ko noon laaɓe kewɗe diwani toon to leydi Russie jeeyi sababu noon ko guijali Ukraine weddade missile faade leydi Russie taw kadi oɗo saha Russie Vladimir Poutine koko siifi kay hayso woni ko balɗe tati dartingol jeygue ha feet polgu mum faade Allemagne yawtano feewi pelɓodiral gulgal jawa hakkude Pakistan kame Inde weddima ken tolno e 24 frappe faade Pakistan 20 jiɗineɗo mbasi en pittali men ko wona ɗum ko noon
waɗande Pakistan noddi windere nde koko yoftoto joftali cattuɗe no feewi loni e rima kamɓe kala nde ɓe gonata e jaam Vatican ñalawma hande o andete hol jogoɗo lomtade Pape François mayiɗo o hol jogoɗo wattude 150 Papa ɗum noon taw ko église catholique ken tolno 133 cardinal hande jogorɗo suɓede hen koye mabɓe jeeyama en ketto joolam jaɓeri musidɗo men Alhassane Oumar Mbooci mi salminima. ɗum en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon dey hono ñawurdu mabɓe e noddirteɗo tawde ko bettine e nder rewo leydi France ñaawi on taw kadi ko gonnoɗo taw kadi ko responsable mo comité catholique en woni ɓen e taw kadi ko heefareɓe e ɗum noon toon remo ene wayno o ñaawama toon ñande talatare jeegom lewru duuƴal 2025 tawno ñawra ko duuɓi ɗiɗi e nder dumbuddu wonde Sirsi kanko oɗo gorko yaata ko duuɓi 60 wonno hammu makko tan ko yande cuklon tokson amo waɗa ɗumen gueɗe ɗe pewani ɗum noon addini noon ɓen porte démocratique taw ko plante ene wayno ñaworde kay yani ɗum ɗo ha laaɓi e taw noon ko gueɗe ɗen kamtorɗe ɗe waɗanno leydi Allemagne to nde e ñalawma taw kadi ko talatare ɗum noon ene wayno ko on Friedrich Merz ko ɗum noon wawi kadi joɗade woni kadi taw kadi ko gardiɗo kadi jakorde mabɓe taw kadi ko keso pul taw ko lomti ko oɗo biyeteɗo hono Olaf Scholz ko on tigi o lomti ɗum noon ene wayno de ko ñande talatare hanki o wawi kankone a joɗade toon to Arabie Saoudite hendu hewdu doole wawi kono arde toon ene wayno de umorade toon to Iran kañum e Irak yimɓe hewɓe noon ene wayno e oɗo saaha koko gaddirno caggal kay nde dañi caɗele fofangu hani e ngakkede yiide ɗum noon e oɗo saaha ɓe goni ko toon to hôpital ngam waddede kay ɗin safaruji Yemen ene wayno de hawnitiɓe toon noddirte wono utu en kamɓe de ɓe erima tawata ko Donald Trump nde dartinta kay jayli kay hakkude mabɓe ɗum noon tagga kay nde ɗon ne ɗin yontaji kadi taw ko ɓennuɗoy ene Donald Trump kay yanide mabɓe no feewi kadi e oɗo saha noon ɓe ñaagui ɗum kay yo waɗ feere dartina jayli nde tawno Sara Modia Bobo ɗaccu ha jangue Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum no dey wonno ko tonguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mbooji gorko Massar Dogo ngam weltare Ayawo TV. Gokay mini hande keɗotomi ko jahayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jange ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddano moon kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.